Hay jooni ngarten ko yimre men wiyeteende Eeraango Leñol Am. Nde won noon ligganaade leñol ko nde yonti yooɗi, so tawii yonti gollaaka tan soofi, sikke alaa nde neɗɗo dari e cellugol cagataagal nde. Ina foti dogde ñiŋoore daɗa feloore, ligganoo leñol mum ko waɗi nafoore. Mbele so maayi yehi, janngo woppa manooɗe, sabu aduna ko meeɗi yettoode mum ko ma gas. Ɗum waɗi ligganaade leñol ko nde yonti yooɗi. Eɗen ngondi e gooto e hatanteeɓe leñol, waddaaɓe e golle, kono kadi mari balle, woni Jibba. Ɗum noon, eɗen, tawde en ngari haa ɗo, en mbaɗiino jimi seeɗa, eɗen mbaɗa nde ɗo yimre men wiyeteende Eeraango. Eeraango men e leñol meɗen, koto Jobbol Pulaar wiyata, nde leñol wuurata wona leñol, leñol ko macciiɗo finde kono jogo faandaare, sagataaɓe kadi ndaddo haa tiiɗa, kono min ngoni yaakaare. Jalluɗe hannde janngo laato sammeere, dawruɓe lewre mawke tokoosi fof njuuren ɗum fooɓre. Kono lewen haa yaaja rema ɗum aroyooɓe, so mofti awdi ko ɗaminaare, lewen haa yaaja rema ɗum aroyooɓe. Moni fof yo ƴettu waar, njogten nde lowre, kono teenen leɗɗe kadi kuɓɓen nde fooyre, haa yayno niɓɓe ceeren e nde niwre. Mbele woɗɗuɓe e ɓadiiɓe coyno nde oyre, kono hoto lanken koyɗe ngamben ƴettotooɓe. So tawi mofti awdi ko ɗaminaare ngata maare, ngare liggonoɗen janngo ngoppen yeebaare. Ko majjere e ɗaminaare tan nawi leñol men ngol moobaare, mawnikinaare e hawtaare lesli ko halkaare. Kalɗo kala fiyto becce tawa nawata hay womre, piyaaɗo hello fof ɓiccano somre, so fiyaama womre tan walata koye aññeere. O wi fulɓe noote noddaali, ngoppe lunndaare, moni fof yo addu seeɗa, cukken kala yolnde. Seeɗa alaa, bonnani keɓa tuufeere, mbaɗen tuufeere e dow tuufeere haa tolno waare, sabu ko ɓalal dow ɓalal to e jiime saare. Ko gabbel e dow gabbel, haa muudo heewi baadel e dow baadel, haa calli mbaami, kuɗol e dow kuɗol, haa hunnde cuuɗi. Kono so woni gootol, hunndata hay nguunu, kala ko teeli nafata hay huunde. Nde koriɗen ni waade ko ɗum haɗi leñol ngol yaade. Kala huunde noon ma waɗa gardiiɗo, kono woto laaɓi bonɓe koyni hooreeɓe, ñaami ngaluuji, cakto sirluuji. Se ngardinen ganndo teyɗo peewɗo gontuɗo gaynaako taw ko jaalo suusa mboyma doga yeeweende. Mbele deppe hoore jeɓɓo cagaleeji iwra wirngo forlo e cerindiiɗi. Lappi juuɗe huroto yigorooji ka haala fiɓo firɗum aynaaɓe fulɓe njiidi leñol certe gowlali. Jiddu jeeri nanta kulereeji cifte tindi pine men e aadaaji, aadaaji fulɓe majje e teeruuji. Jimi e jimɗi elden aynaaɓe sellinɓe haala kumpa mbinndin. Waawɓe jaraali pentata baaruuji ŋabbaaji maɓɓe mergat aynaaɓe ndeka haala ñawna oto won yimiyanke. Baɗɗotooɗo yaare fewjat jappeere so ɗum alaa tan taccata nde yolnde. Mbiɗen Ceerno Mamadou Déthié Dia sartuno nde yimre adda yeyrude feccere ka haala pulaar ko jeyma ngesa waɗo almudel maɗo waɗi heen njeslaari. Jobbol pulaar mo tampa eeraade mbele lotta daaɗe sayfere pulareeje. Ɗum noon pulaar ngo fof salminaama, juuraama, hofnaama tedduɗi. Ko ɗo e maayo meɗen Sunnoto ngonɗen hannde o. On calminaama, on njuuraama, on kofnaama.